en puɗɗorima inde geno towɗo mo lesɗani geno joom yurmede huftidinde haydara nde ɗaccani geno joom yurmede heerinde ɓe o jogori moƴƴande to laakara yo yeɗene ɓen geno biɗo ene deftere mum teddunde wiyande qur'anil karim simore innirande yimɓe geno wi an annabi mo jami kise ngoni aɗa mooli e inde o tagɗo yimɓe aɗa mooli e inde o laamɗo yimɓe aɗa mooli e inde o mo yimɓe ndewata e kala worodde mo ene naatayi ɓerɗe yimɓe taw kadi ko ɓen ɓe en cohcohina naatayi ɓerɗe yimɓe ɓe naatayi ɓerɗe jinneji ɓe naatayi ɓerɗe yimɓe kala ɗum noon geno wi annabi mo jami kise ngoni wi aɗa mooli worodde wonande ɓen sohsohinoɓe ɓerɗe yimɓe yani seyɗane ko neɗɗo wontata seyɗane nde tawno ko yimɓe cohcohinta ene naata e ɓerɗe yimɓe ene cohlina ɓen yimɓe ene bonna ƴiƴam ɓen yimɓe ene bonna inde ɓen yimɓe ene naafi guino hakkude ɓen yimɓe ene gadda boneji hakkude ɓen yimɓe ene guittay ɓen yimɓe yidde yimumen faade e geno ene guittay ɓen yimɓe taw kadi ko nunɗal ngal jogui ngam yidde wattude ɗumen e mbadi gondi saabu heewiɗo neɗɗo bonɗo mo yiɗa jikku mum haale mo yiɗa bonande mum haale taw kadi ne sohina ene naata e ɓerɗe ɓen fewɓe ngam yidde wadde e ɓen fewɓe tasuji jiya o neɗɗo ko pewɗo yimɓe kala ceedo ko pewɗo an ka bonɗo kono aɗa hollira peewal e peewal ngal kollirta ngal aɗa mofti bonande fuɗɗinde andede walla nde andaka so moƴƴere oga haalama gitta bonande ma nde takka e oga neɗɗo beele aɗa waɗa mo tas beele aduno kala ne tina ko baɗɗo tas ko o woni seyɗani mo Allah haaldato nde tawno seyɗani mo Allah haaldato ha Allah subhanahu wa taala jippini qul a'udhu bi rabbin nas qul a'udhu bi rabbil falaq saabi ɗum ko debbo seyɗane dabrunoɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko neɗɗo no men ni ndeke ko enen dabrata ko enen mbaɗi tooke ko enen mbaɗi musibbaji ko enen mbaɗi ayibbaji ko enen goni seyɗeneji ko enen mbiyata yo Allah dandine bone seyɗani ko enen goni seyɗani nde tawno seyɗani naata ɗe ɓernde ma ha halfuma aɗa wawi janngude qur'ana aɗa wawi welde dande aɗa wawi wonde jimowo aɗa wawi wonde joom annora aɗa wawi wonde pop taw seyɗani ne ɗowma ɗum saabi noon eɗen ñaagui geno towɗo mo lesɗani geno tagɗo windere geno jeyɗo yimɓe geno laamɗo yimɓe geno deweteɗo yimɓe nde wo dandaten e ɓen sohinoɓe ne naata e ɓerɗe yimɓe ene haɗa ɗumen ko wiyete la paix de cœur ene haɗa ɗumen dejgol ɓerɗe gonɗi geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni nelaɗo men jettinɗo nelal mum haydara mankani ndeke so tawi seyɗeneji yimɓe ɓe dabri annabi mo jami kise ngoni ha leeli wawana hoore mum ndeke accata neɗɗo goɗɗo ɗum noon pinɗo kala yo moolo Allah wonande seyɗani aɗa hodda e seyɗani aɗa walda e seyɗani aɗa ñalda e seyɗani aɗa hirda e seyɗani aɗa itta sirluma aɗa rokka seyɗani seyɗani o jagga sirluma nannuɗum e ɓerɗe woɓɓe ɓe watti seyɗaneji ɓenne piruma ɗum tawatinani yo Allah dandine ɗeɗo gueɗe bi jahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni woodede men e o duniya en jaari anduɓe men
tumanen gandinen o diine l'islam moccuɓiɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hebla sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon fulɓe rendaɓe gurdam en duwanima sankiɓe ɓe kame sankoraɓe ndeggeno yurmoto yaafo rokka muñal timmugal en duwanima ɓe cellani guilay cuuɗi cafrirɗi ha e galleji moni kala yo Allah sellin ɗum yahay haajuji mum en duwanima dumbaɓe ɓe dumbira gañalde mbiyani mbaɗani ndeggeno dumbitta ɓe watta ɓe laabi peewal ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke en mbi kala naasaande eɗen kaala cellal ɓalli woni kala ñande alhamisa cellal ɓalli hande noon eɗen cuɓi haalde rafi kaamniɗo nefniɗo mettuɗo gonɗo e yimɓe ha tenti wonɓe ladde ko rafi kaamniɗo mettuɗo kadi rafi o ene wonda hen ha tenti wonɓe ladde nde tawno oɗo rafi so are maɗa ɓurata moƴƴude ko yaata waɗa jogui ɓattiɓe ma tawen ko joom sirluji suuroɓe ma ƴeewoɓe jawɗele cafruma ko ɓuuri yawde e yaccade kono oɗo rafi kala mo ari yimɓe kewi ko dogde ɗum hay gorko ma heewi ko dogde ma wala hawla wala quwwata la fistule hewɓe ne gandi ko firti ɗum la fistule ko rafi la fistule vaginal hewɓe ne gandi oɗo rafi holko addata o rafi fulɓe ne mbiya konngol gotolal ngol wooti kala mo adima e suudu wima rento jaalal kono noon eɗen kaala pular en kutorta ko kelmi pular eɗen janga qur'ana en kutorta ko qur'ana eɗen janga sariya cuɓiɗen tan koko waɗaten arrangement ko woni arrangement goppuɗen eɗen tooña heddiɓe nde tawno mi wi neɗɗo bittuɗo kala hokku ɗum laafa kanŋe mo wittani kala woto yeddu gandal yeddetake hande hay goto suusa yeddude laana ndiwa wone weeye mutay duule hay goto suusa yeddude hande ko wiyete satellite ne woodi yaha dow asaman ene filma gurdam maɗa an ɓe ngala e ma haaju kono ñande mbiɗa ka lamɗo leydi gala ɓe jaltina gurdam ma guila ñande jibineɗa ha yettoɗo jetteɗa ɗo yimɓe mbare e nder afrique e nder ladde gubbe e fosuji ɓe jaltina satellite mabɓe ɓe kollumaɗo joomumen gubba taw ɓe jooɗe leyɗele mabɓe ko wittoji ɓe jeehi dow asaman ɓe jeehe nder leyɗele ɓe mutte maje kaɗɗe ɓe tambi aduna o ɓe dokki en gurdam moƴƴam enen yeddoɓeɓe ɓe ɓen noon so tawi ne jogui wittoji e jangde dowrowe ene bitti hunde poɗɗen ko heɗadeɓe ken joomen haqqillaji nde tawno Allah wi e qur'anil karim ko ya ulil albab e hey mon joom hakkillaji en koye men kaldumi ndeke joom haqqille heɗo joom haqqille sene haalda e maɗa so tawi a wittani a janggani joom haqqille bittuɗo jannguɗo ɓurɗoma gandal ene wima rento jaalal wota buɓɓade woto yeddumo holko jeddotama ha buɓɓoɗa heddoɗo safro hol jeddowo hande sugar ne adda diabete hol jeddowo hande nebam ne adda tension hol jeddowo hande e wappade hoore mum tan ne yaaha ɗo ari kala ne wonda e rewɓe dañata sida walla dañata sod piis hol jeddowo ɗen gueɗe hande hay goto ɗum noon woto jedden rafiji woni hen ko addata ɗum oɗo rafi ko rafi ɓurɗo hamnade ɓurɗo nefnade ɓurɗo mettude ɓurɗo satude o ɓuuri wawde arde koye rewɓe kono noon omo ara haye worɓe o wiyete ko la fistule vaginal suka debbo tokoso baggo mo yontani so rokkama gorko eɗen kewi wiide kelɓugol warata ɓi mbewa enen kay gona bey ken yimɓe holko nangaten jawdi eɗen mbadduɗum e koye men eɗen mbiya kelɓugol warata ɓi mbewa firti tan ko cukalel dewel no ngel fotiri gala gorko ne wawanimo omo foti omo wawi ala woto kutorɗen konnguɗi taw yadani e haqqilantagal ene moƴƴi kala ko eɗen golla gardinen haqqille ɗum waɗi Allah wi ko gardine haqqille ko haqqille ñawate Allah haaldi koye haqqille ko haqqille sariya haali Allah wi ko joomen haqqille so tawi aɗa haɓa e neɗɗo
an ɓuri mo haqqille a gasi an kay ay makon poti ɗum waɗi noon Allah ñawata ko haqqille Allah rokki annabi o sallah sallam ko haqqille Allah rokki woni yimɓe ha ɗo ɗo gonɗen woni yimɓe ko haqqillaji Allah rokki ɓe woni yimɓe ɗon ne jogui gandal kono ngala haqqillaji ɗum noon kala mo Allah rokki haqqille yo yettu Allah rokki ɗum gueɗal timmugal. La fistule vaginale heewi addude ɗum ko suka debbo tokos mo vangé mum vangé so nani vangé tan woni appareil debbo gonowo nder mum sabu debbo ne jogui appareil soɗon teski ko fati e banggue échographie eɗen gandi waɗi comme no paalil tokosel ni ɓe garat ɓe poppa e reedu ma hunde aɓe poppa hen ko non wano kono joni ɗum ustima ɓe jogui ko appareil maɓe mbaɗata e less debbo yeyno debbo kala yeyno vaginal debbo o ƴeewa so tawi ene feewi walla fewani mbete ƴiyeɗe ene celli walla cellani mbete ko baggo walla o waggiɗani wonɗo waggita tan aɓe gandi so jibini ko daño fistule so dañi fistule gasi so ala moyen gurdama ko boni ɗum noon ɓiɗɗo kadi wonno ɓutiɗita reedu ene rokka debbo fistule so nani fistule woni sekande ne wonay kala buhal ne seeko goddol ne seeko nofuru ne seeko kono o ngol ɗo ceekol ɓurgol bonde ɓuri bonde koye debbo heewi wonde ko less debbo ma en cifo ha laaɓa yimɓe ɓe mbawa famde ma en gartu joni élefol men ɗimmol so gueno o haaji beele yimɓe mbawa rentade eɗen goni élefol men ɗiɗoɓol alhamisa ko fate cellal ɓalli eɗen cuɓi hande haalde rafi biyeteɗo la fistule vaginal taw wonata koye vase debbo noon woni less mum appareil mum gonɗo less oɗon gandi waɗi ko gudde ɗiɗi wuddere ɗo hendu yaltirta e wuddere ɗo ɓiɗɗo yaltirta wuddere ɗo hendu yaltirta e wuddere ɗo ɓiɗɗo yaltirta wonno ɓiɗɗo mawnirta e reedu walla suka debbo wonno wonirta cukalel dewel tokosel wo ƴetta reedu wo sowo so tawi wo waɗaka sivi woni wo toppitaka e kala saaha anduɓe on fannuɓe aɗa andi hanki eɗen joguino mawɓe anduɓe reedu lelindu reedu ɗanindu reedu wanduni reedu falindu aɓe gandi hanki gandal ngal ne wonno ko hande belsiniɗen sabu hanki en jeeɗen joguino anduɓe ha ganduɗa so tawi dabane jibina aɓe palta reedu ndu aɓe palta ɓiɗɗo aɓe gandi ɓiɗɗo soma yo reedu holno yaltinirte enen noon hande alhamdulillah en goppi ha laaɓi en nantima e docteur eɓe ɓayde ko ɓe jangi ko ɓe bitti ɓe gandi jappen noppi kettoɗen ɓe neɗɗo hetto neɗɗo sene haala saɗa yedda bitta ha keɓa humpito ɓurgo ngo o haalantuma ngo mbasa wiccude juuɗe taw ko an wonata gadiɗo safroyade toon mbasa wiccude juuɗe taw ko joom suudu ma adoro safroyade toon mbasa wiccude juuɗe taw ko ɓiye oɗo henna mo jogorɗa rokkude gorko lawo ko o jogoriyade toon ɗum noon eɗen kewi haalde konngol pular mbiɗen rentade ɓuuri safrade eɗen kaala kono en kutortako ko rafi men way koyne eɗen janga en ndewata ko rafiji ɓiɗɗo mawne reedu suka debbo ƴimum ne mbaggiɗi omo jibina tene kadi reedu ndu toppitaka waɗaka échographie andaka haydara so jibinirgol ngol yonti wonno ɓiɗɗo yaltirta seekanmo ɗum woni fistule seekamo seeka sara ɗo hendu yaltirta ɗo seeka sara ɗo ɓiɗɗo o yaltata ɗo so ngol ceekol waɗi o tinani o wontata koye musalla so jibini hawa gayni kettoɗen moƴƴi so tawi woni gaz ne yalta hendu sen kaali pular mbiyen diiɗe so tawi woni diiɗe ne jalta walla puste jaafoɗon so tawi ne yalta alay sago to ɗum ɗo ɗum wonarto henna to estomac o woni to mi sifo ha laaɓa tan ɗo kuudi ndi wonarto dihal seeɗa ma yaltu toon rewoyaɗo gaz o yaltata ga ay rewata koye wuddere nde o dañi nde ceekol ngol o dañigol ko ɗon kuudi seeɗa yaltata taw ko diƴƴe natta ga henna to diiɗe ɗe jaltata ɗo yalta ɗum woni han kadi ni to ɓiɗɗo yaltata ɗo ko ɗon wattata yaltirde
ko ɗon o watta riidirde jaafoɗon sen kaali pulaar ɗon hendu ndu wattata yaltide hen ndiyam ko ɗum waɗi noon jiya goram debbo oron ko siwlisde oron ko fewde oron ko laadde ɗo gila tan ɗo hendu seeɗa wonno e makko ha mbatta yiido watta luuɓde omo luuɓa ha yimɓe mbaɗa moye suudu ene mballitoro cuuray ne mbaɗa gowe omo haddo gude kewɗe beele ittude ono nder ala ɗum ittata ɗum suka debbo biyeteɗo madina jeeyaɗo niger suka debbo biyeteɗo madina jafoɗon suka debbo biyeteɗo madina jeeyaɗo niger dañi oɗo hen rafi sabu resra ko duuɓi tokosi ɓiɗɗo mawne reedu he ɓe ngala moye o yahata waɗude échographie o woni reda o jibini hay pasade wo pasaki saka ande holno jogori jibinirde sabu Allah wi soɗon gonɓinami woto ƴewdoɗe kam ƴeewe gandalam gandal ngal gaddumi aduna ngal koye ngal gandal mbawaton gonɗinirdemi wona tan mbiya ko Allah tan tagi o ko Allah tan waɗi feere ha debbo woni reedu ko Allah waɗat kadi ha debbo jibina ɗum ko ƴewdade Allah Allah ƴewdetake so Allah nde ƴewniteno tan annabi o sallllahu alayhi wa sallam yaltata makkatul mukarrama so Allah nde ƴewniteno annabi o sallah sallam natata e hayre so Allah nde ƴewniteno annabi o sallllahu alayhi wa sallam hoccata silama kame yaadi e muɗum ndeke noon eɗen gandi Allah ƴewdetake Allah wi ko golle Allah wi ko daroɗe Allah wi ko bitte Allah wi ko siru fil ard fanzuru jehe leydi he laare o ko bitte laare o ko bitte wor joɗɗen wor damboɗen e cuuɗi he woto ndirmoɗen tan ndeƴen mbiɗen keeɓi gandal taw haydara en ngalani saabu hollum en mbawa wadde hen haydara pap ko ma jiggoyɗen bitten sen bitti jeynoɗen lappipine ɓamtare men giwen sakkude juuɗe yowitade ɗum haaɗi en yarude yeeso paatene wittu madina nde dañi oɗo hen rafi ko niger ɓe mbi ko nawli ko dabrimo ɓe mbi ko esi ko dabrimo hankadi ni kalɗo e he sernaɓe ɓe takka esiraɓe ɓe takka ɗum gandal ala sa nde yiyata listihar wor takku neɗɗo kala ka yiyata wor takku neɗɗo aɗa jogui kuɗol ma jogui bigma aɗa takka yumiraɗe aɗa takka mawniraɗe aɗa takka ƴeekiraɗe aɗa takka esiraɗe aɗa takka ɓiɓɓe baba taw ko takkata ko fo ala hen gandal aɗa wiya kaari yiɗama ko kaari dabruma ala foɗoɓe cafraki ko fate banggue ɓaleɓe hayno ko yahani ko Allah walliɓe fedde iwi Europe ari yillade e nder Niger ko nden fedde ari haɓe tawi mo wedda e suudu omo udda toon luuɓol nde mawni e saaha kala ɓe gaddano ñamde kanko haalti ɗum kanko oɗo Madina kanko haalti ɗum ɓe gaddanamo ñamde ɓe jaaha gorko ko ɗon wayridi gorko dogmo ha laaɓi yeehi ni woni on équipe ƴettimo ɗon nayimo ñeme laamorgo Niger nde ɓe jettiɓe nayimo cuuɗi cafrirɗi ɗi aɓe ƴeewa ngaluuji nan mbaɗirtamo opére ɓe ceeki vaginal o ɓe mbaɗimo opére ɓe ñooti ɗum ha feewi o woni ɗon e hôpital e omo janga hande ko infirmier hande o wonti ko cafrowo kanko hoore makko o kanko haalti oɗo hen histoire ɗum noon eɗen gandi e gure dowri he ha e gure lesri he eɗen jogui toon miijoji resnude cukalon tokkocon taw en ganda guel ɗo cukalel hay sa resiguel rento guel wona reedu kono ndesa cukalel towsel duuɓi sappo e ɗiɗi sappo e tati wona reedu ko erreur mawɗo mboɗo waɗa goɗɗo ne waɗa kono alay sago noon ƴeewen ko mbatten ko sene moƴƴi il faut ƴeewen ɗum woto mbiyen tan annabi o sallallah alayhi wa sallam e nene Aïcha ko duuɓi ɗum annabi sallah sallam enen en gona gotum annabi sallah sallam enen en gonata gotum annabi sallah sallam hanki hennudu fofanno ndu ñamde nde ñamanno nde gurnam ɗam wurnoɗam cellal ɗam Allah waɗe mum ɗum e enen wona gotum ɗum noon mbiɗen ko yen ñambu annabi o kono wona yen jaggu yidde belanteji fittanu men mbiɗa eɗen puusa ɗum eɗen takka inde annabi o ndentoɗen ɗen gueɗe Allah ƴewnetake mbimi kala gadiɗo may suudu wima reno jalal oɗo rafi ene adda ɗum tigui rigui ɓiɗɗo mawnude e reedu no mbiɗen ni taw kadi hunde ƴewtaka suka debbo resede law e mankude laaɓal debbo an debbo manka laaɓal less sabu eɗen gandi so tawi woni a acci komat naate telema
walla téléphone ma walla montor ma walla radio maɗa walla machine maɗa wonata koye koomde jamdi ndi sene kooma jamdi ndi waɗata ko koomaɗ ha ɓoya waɗa ruuye sa memi yaltina ɗum ɗo boɗojum waɗa condi mboɗeri ha ɓoye jamdi ndi heela walla giri o bona vaginal debbone ko noon wayi so tawi a heewi ko wiyete fection microbe a heewi fection e less maɗa a wona cafrotoɗo on fection o waɗa rouillé appareil génital ma o ay appareil génital ma o ñawna ɗum o waɗa ɗum rouillé o bonna ɗum o asa ɗum ha ganduɗa wontata ko tew ɓolo taw kadi tewo ko ñawɗo ko fati e banggue fection ɗon noon an hoore maɗa demal udditima pour dañjema fistule pour dañjema sekande udditima saabu tewo ñoli hankadi ni o ñoli wo tiiɗani ten ɗo gonɗa kala hay soko an hoorema elli tan attina hendu ndu welani hay sa laaɓa attina hendu welani sa yi tarode taro attina hendu welani so gorko memima ɓuuri bonde saha kala ɗi e perte ɗe moƴƴani aɗa anda e hoore maɗa aɗa nefa hoore maɗa an sahaji ɗum noon so jomum ari ha ɗon alay saago rento no moƴƴi taw kadi ko dentugol ngol ganduɗa ene wawi safrade gila wone gueɗe keftaki ɗum kalde dañƴa heewi mi rutto seeɗa hanki e meɗen aɗa yiya neɗɗo yana daña fistule daña sekande e nder muɗum ko wayno jomgu tarodde aɗa woni eɗen kewi yimɓe yanoɓe tarodɗe walla janay tufɗe walla janay riigi walla janay gaawi walla janay beeli eɗen kewi ɓe yimɓe jomum yana tan arana danki puf daña sekande e keeci mum ɗum woni fistule daña sekande e keeci mum walla daña sekande e buhal mum walla daña sekande e ɓernde mum walla daña sekande e ɓandu muɗum o ɓoose seeɗa tan o daña jamo yaha e kala saha noon sekande uddito o daña caɗele jiya omo naaɗo omo ɓoosa tew omo ɓoosa ƴiye keeci ɗe taw ko sekande woni toon ɗon fistule mi hokkon yeru ko holɗum aɗa yiya footballeur petto bal e kala saha kalde o yiɗi fettude bal wo ratti walla wo yana woni jomgu walla wo ratta bal o wonno condition ne heewi buhal ngal ne wawi harƴitade ɗaɗɗi donka yaade ɗum ala basi a mbawi wadde feere a arta kono kalde nanɗa joueur dañi fistule ko sekande o heewi ko jooɗade hitande walla lebbi jeenayyi taw o memata bal o waɗi opére koyngal kalde nanɗa petto bal waɗama opére ko fistule koyngal ngal nder to koko seeki kiba noon enen tartoɓe beeli enen doggoɓe ga hen eɗen ndiwa coɓoƴi eɗen jara joɓɗi bonɗi guila e duusuji ha e goɗɗum aɗa wawi dañde fistule ɗum waɗi noon so tawi a yani tarodde walla a yani weedu walla a yani nokku goɗɗo hadema ƴettude goɗɗum aɗa waɗa hen hade ɗaɗima ɗi jorde hadema wadde paralysé guila e juuɗe ha e koyɗe ene wiiya ko tension ene wiiya ko seyɗeneji ya waɗoy ɓandu ma ndu kala radio sa waɗi ɓandu radio maɓe jii so tawi ko fistule woni toon walla wona fistule so tawi ko sekande ɓe mbaɗa ɗum opére ɓe ñoota ɗum ɓe pewno daña jaam kono so wona ɗum aɗa mawnida e nden ñawande aɗa woni nder e kala saha aɗa tina yuwande nder aɗa tina aɗa ñawi aɗa tina aɗa muusa kono aɗa yaada hen saha so wuli ƴiƴam ɓandu ma ɗum doga tina jaam so ɓuuɓol ari tina caɗele mawɗe no feewi ko fistule wona toon aɗa foti ƴewde radio ɗum waɗe opére mum ne seeri ha maayi opére foof so rendi oppirde fistule woni ñawande woni sekande ɓuri sattude soɗen teski oɗo henno biyetoɗo mbay dondo jimannoɗo e nder leydi sénégal taw kadi yimananno ko alhaji yimananno ko Abdullaahi Saar Dabakh Malik o dañino fistule o ronki safrede leydi sénégal o jolna koye laana ndi o nawa ha leydi france on fistule ko ɗum kono luukirta ni no luukirta omo yimani goddol ngol seeki ala pop bawɗo safrede mo sénégal sowona wonawi ha france nde wona france on o safra ɓen kollimo wonde sa accani ko jimata ko kamayo o wi siɗi mayi mi accata ndaare tan ɗum ɗo hen jimol yimde e hulde allah wona gotum yimde e jabde allah wona gotum yimde annabi o e jabde allah o wona gotum moni kala ne wawi ƴaɓɓude jawdi aduna mbaɗa janngude qur'ana gam jaɓɓude jawdi aduna mboɗa wonde jimowo taw jimi koye binde poosam ɗum findirani hay batte
warti wo continue accanima wurute joomi ko taw ganduɗa ko fistule aɗa andi an hoorema sa rafama ɗum a wawa safrade a ala ngalu mum tene kadi a ala docteur ɓe wawɓe safrudema ɗum so wona tacca keeri jaha e nokkuji goɗɗi tampina rendo neɗɗo yo salo tampude saabu allah wi ko yiɗa jaggitowo inna allaha la yuhibbul mu'tadin allah yiɗa jaggitowo allah yiɗa lorowo allah yiɗa leptowo neɗɗo haade mum leptude yo salo dañde kene lepta ɗum ha sakene lepta bandu men duttoɗen e wittoji janggen paamen ganden berten juuɗe faade gueno ngan sanga mbawen safrude ɓesguji men taw wona ko are men kala eɗen ufno eɗen mbiya ko bolle puyɗe taw an mbiyo ko bolle puyɗo an adoto safroyade on rafi saabu hanki wiyannoɓe hanki ene mbaɗi ƴiƴam ne mbaɗi ndiyam ko ɓen hande mbattete ndiyam wiyannoɓe hanki sida godani ɓe ko ɓen hande jogui wiyannoɓe hanki ɓe jiiɗi ko warten accude sukara ɗum ɗo hen minen min dañata jabet ko ɓen hande jogui jabet wiyannoɓe hanki tension ɗum ɗo ko ɓen jogui hande ɗum noon neɗɗo yo rento aduna ko doño ne heewi mbaylanteri mo suwa lumbo woto jal jooliɗo cafroɗen ndentoɗen kala ko haala gaynen bitten paamen gandiren ɗum haaqillaji men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke eɗen jinno jokkude e nder ndeɗo henno ñawande kono ha saaha goɗɗo inchallah ko musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen